ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Kaw. Kaw. Yaro nulimi. Ole anta. Boubel. Mbadda. Mawɗum kay. Alhamdulillah. Yaro wi. Yatotam dépense. Dépense. Yasin yehi jeer to duggoyi. Wala wi dépense makko. Dépense makko holo? Dépense makko konko mi yaha jeere. I wona kanko wiyomoɗo hirande makko o tetti o wiyomoɗo kumtare o waɗi o tawine mars joni o wiyomoɗo bottare makko ɗum koy ala tottomo ko poos makko tan ni o tottuma jaaha hay ɗum mi namdi mo mi wimo taw o natti ƴettude hirande makko o wi ala ha joni kam min ƴettuɓe hirande amen min defata ko banggue amen kono kalis makko gasi. eyyi kalis makko gasi te ko jiɗɗo continue ɗum yo sakkan ɗum feewa sa yeehi wi min wi Yasin yehi jeer wimo noon tan. O wi kam kamin hoɓɓe te koɗo so ara e galle so yeehi ha ko joguino ko gasi ko jaatigui mum foti joktade ɗum. E koɗo holno ardata e galle wiyane fewje kiraɗe en ene fewje bottaje en taw kada alana ɗum dalil an yero fof no goɗɗodirani an fotan nannudema e ɗum caggal o nannima e ɗum noon continue e ɗum aɗan no mbatto mo ala no waɗa mo ala no waɗa jabre Allah jooɗo jabre Allah jooɗo hande ko noon yarande so kono so woni ko min yaltinta e poosa mi tottam jaha jeere firti hande ka yahani jeerde an kaw Yasini goggam nani yeehi jeere Yasini yahani ko galle o fof on kay ko jahanno jeere tan anani de anani kay an kaw goggam nani yeehi jeere no defa no ɓadinma jono wona min tan ko enen fof ɓadintuno gila garɗon tawɗon komo ya jeerde omo jaho jeere tan defana joom gallam ɓadina ɗum de i joni no mbatta ko defata min kon yiɗɓe fuurankoɓe nani ɗum joni mbiya mi ari Dakar mi toppita hi joom gallam joni elle min mi wona ceemeɗo desaɗo joni semeɗɓe wonɓe fuuta ɓe fof wonɓe Dakar ɓe fof gona e jalde a yiyan yaro hoorat a hoorat kam korɗo kay ka koor an ka koor min cikkannomo noon fof on kooranni no hoora joni affaire dépasse kam aɗa andi kam caggal kay o gasni mo ala no waɗata wonan wimo mo ala no waɗata jabre Allah waɗi jabre Allah jooɗɗon jabre Allah jooɗɗon so Yasini defti garon continue eko gonnoɗon ko kumtare yoni garon continue eko gonnoɗon ko hande Allah ittumon ɗo fof kono yomi itta poosam mi totta yaro waɗa e poos mum tottuma ɗum wattin ɗon wadde noon ɗo noon wadde guerre de fin kaw an sa laaminomo laamu ma sattade ɗum probléme ma kadi ayi aɗa andi kalantumam suudu suudu acca eywa wona say yaro aɗa walde ma yaro wawa toddemo deppa awa fettudemo jaha lawol ma woto merdinam de
Kowi. O wi min ndendu tan bottaji. Komi ndenda. Mbari a wiyani min mi rendani e mabbe. A wiyani min mi rendani e mabbe komi jettudo botaram. Mi haali ko. Hirandam à part. Kumtaram à part. Kejaram à part. Botaram à part. Kastaram kadi à part. Mi rendani e mabbe min sinno ko sagam ni min gonata ni bandirabe. Min sinno ko sagam oɗo saha mi wona séréer kamɓe mi wona halpular wiya min mi wona halpular kamɓe goni séréeraɓe par ce que en natti wawde yaadde minen komin joƴɓe kamɓe koɓe hangaɓe cellani makka ɓendani o makka ɓendani wa yew ɓe ko ɗakkiti makka ɓendani sa yi no haalirni ko wima o tottima o sellani no foti tottani kam pourquoi o totanima o sali o yemin ndendu mbimomi yaro wi rendani ha joni ɗo wonno ɗo no woni o sali a wiyani ko mettinɗo komi waɗa piɓi yeesam ɗum fof o wiyanimo ɗon makka ɓendani ko mbawɗa e muɗum non kaw noon ko wiyani non kawam ko dakkitiɗo ko noon joni puddumi jabde ɗum quoi wismo kono non kawam non vraiment ko dakkiti est ce que mo selli ronko tottudemo dépense ma koɗo are ma kay an tottata ɗum dépense muɗum kono ala komi jiiɗi ko mi taw o rokkata kam dépasse o kanko rokkata dépasse par ce que min mi fotani jogade hooram mi fotani arde ha daarmoto jogo hooram kanko woni kawam kanko rokkirta dépense par force nak by force o rokkira dépense o an wi konko wiya an añi o rokkat dépense o metti mbeewo weli mbeewo laasi mum ko dow woni ɗum kam ala ni yaade artude mi anda ko añata e ma neehno beyi neehul beyi fof gen bim dey nekka sey murul taat hollum wona aɗa ƴatto kam kadi wona aɗa ƴatto kam kadi min mi wima mbara kam sax ɓuuren kam aɗa ƴatto kam mo ƴetta ƴetta laaɓi kirsa kam sax ɓuuren a ƴatto kam wona mbimi ko weli mbeewo metti mbeewo laasi mum ko dow woni an woni mbeewo ka jogiɗo laasi ala aɗa woni ɗo ara wiyon kam nanɗo tan kalɗa e jolfo dakkitiɗo quoi joni mi yaha mi namdo yo Wouleja numéro oɗo Hawa Sow ñagoɗenmo kaali en jawere mbaɗen dépense jawara kam sehilma oɗon ñagomo Wouleja gorko makko ñanden no wiya min komi kangaɗo jattimo gorko makko o ni mi wimo kanko gorko makko o wona gorko tigui rigui gorago makko koko maayi tawi ƴettiɗama aɗa andi so dugo ari a haalat ko bonni tan hay so taw ko kalata ko wona gonga wimi gorko makko o mayrade e ƴetto kay ƴettomi mbasa ƴettade mawnam gorko makko wa ƴettade kam tan an ana wi joni a yiiɗami ƴettoma kono mbasa ƴettade mawnam sa ƴettimo Houleye kay sa ƴettimo gorko muɗum kay komin ƴettida wadde mi ƴettoma an hoore bamma dande bamma ya momi régle asio o momi régle kawam oɗo fof mi kaasa guiyal makko fof mi fiya ɗo kawam tan ha leloy leydi mi fuɗɗo yaade quoi to woni ka tikkuɗo a lootima hannde woppanam lorgol ɗum ganmi woppu haalandemi haal lorgol mbaɗa ɓorno comti tan gasi kono aɗa luuɓa tawati nane aɗa luuɓa ko luuɓe yam ƴew hene ko luuɓe yam nafki maki hanki jamma fof mi danaki normal à cause de nafki maki te wuddere ma o kadi change a ɗum wuddere mo cakara o change ɗum luuɓi toro mi waɗa hen lati Hawa Sow Hawa Sow bitig makko o Amérique ne waɗi latije ɗum ɗon wiyamo yo wawa woppude men Hawa Sow e gorko makko mayraɗo o Hawa Sow gorko muɗum mbiyata noon Hawa Sow wiyata noon Saliga ayi kam mummeɗen de joni jetti joni kay hay salligi yimɓe gandata ni ko calligi ma salligo goto goppa junggo goppa ɗum ɗo wona yi kadi koɓe pewji kadi
holɓe hen kadi cogge men nde naji ka korki kay gotal ndax yimɓe jogori ko ɗeɗo cogge buubel fuggimi mboɗo wona ɗoygol min cikkanɗum ni ko mayde o habrata no fuggirni o yerti o dari o wi kam yero wiya tottam dépense mbimi yero wiya tottam dépense woni holɗo mbimomi yasan yeehi jeeɗ o wi ala a nanani ala mi kay mi nana ɓe pinir hannde ko yomi ittumi tottaɓe ya tottuɓe dépense eyyi iɗum mbimomi yasin yeehi jeeɗo duggoyi o wi ala yero wiyanimo noon yero wimo ko dépense mum ko min kadi foti tottude ɗum ɓuritani mi haalanma noon ay saɗa wawi darna koyɗe ay o ko ɗakkitiɗo guila subaka ɗakkitiɗo e ɗakkitiɗo noon so jaadi aɗen kam ɗakkitaɗo ɓeydoto ha bona joni noon saɗa wawi kaɓɓa ceinture ma o ha tiiɗa koye lewru korka yimɓe goni noɓe gardunoɗo ɓe gonirɗo saabi Allah guila korka fuɗɗiɗo ɓe goni eɓe ñaama eɓe jara hay caɗele goto ɓe ngala soɓe mbawa wiidede taƴanaɓe dépense kam e dépense gallo saɗa hattani rondo kono saɗa wawi kam darna koyɗe guila e law min ɗo gommi ɗo korka ni min notti andude koye korka wona min notti andude koye ɗum ala koye korka wona hoddiɓe lori galle lori yimɓe fof olji donki yimɓe anduni ko mbaɗa joni kadi pawra hen e wonde a gasni ko joguinɗa yattata dépense joni kadi panmi ko yaro ha ara joni kam min mi haalnima kalantono ma mi ɓenni ƴettu hirama ko ya jogonoma dépense koɗa jonde guila e law a wi kumtare a waɗi kumtare ma tawino ya ane bagage uji ma dottoɗa mbiya ya totta dépense o mi waɗat wallahi ha yaro ara ɗo han